الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله ذي المن والفضل والكرم والإيجاد، بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيه ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحيات الإسلام. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بجول بمصيبة دو بين ترنغال ودنتال باركنغال فد إسلام كورا المدن نمرو إيه. Tagal ni jettuden Allah subhanahu wa ta'ala nyaagiden yurumen makko kisal makko ne wonata annab makko ne laado makko e meden Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama gallumun sahaba mun kala dewre fele makko ha nyani jobdi jeedin en calmini dendangal mun numar bi sengel gal do dental tugude e mawdo meden gardini don e do dente Alfa Musa aw e kayme wallidi mun wondi mun fof en calmini dendangal mun numar bi sengel gal do dental e tugude e sokno meden Rukiyatu Ba ko nonne kadi musibbe tedduɓe wonɓe galɗo dental ene ɗowanen ɗeɗo golle ene mbawa nafde ɗumen julɓe ene nelde ɗumen ha mbawa naftorade. En ñaguima Allah nde Allah yoɓata ɓe moƴƴere honono yoɓirno moƴƴinoɓe. Yo Allah sembini, yo Allah wallu, yo Allah junde balɗe mabɓe, moƴƴini batten mabɓe. Eyyi so ɗum yawti hande toɓɓere meɗen hande ko tafsir Alquran suratul Baqar. Eyyi hande noon ƴetteten ko tuggude aya nogas go ha nogas e jeegom inchallah. Eyyi woni kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi ya ayyuhannas, e hemoɗo ni yimɓe, obudu ndewe rabbukum, jomon alladhi, on ɗon jomon mo ganduɗa khalaqakum, tagɗo on walladhina, o tagui kadi ganduɗa min qablikum, eyyi ɓen immoriɓe ko atti on Allah tagɗo on tagui ganduɗa liƴƴi gadinoji, la'allakum, beele jo onon tattaquna, ndewe jomon mo ganduɗa kañum woni tagɗo on tagui liƴƴi ganduɗa ko gadinoɗi, ko woni jinneji ha e malikaji ha e dendangal makko adino e liƴƴi. Eyyi gara ndewemo kanko tan ganduɗa hoorema, la'allakum, beele jo onon tattaquna, alladhi, on ɗon Allah mo ganduɗa kanko woni jaalalakum, mbaɗanono arde leydi ndiɗo firasan, ko bertandi ndiɗo leydi, ko Allah tan goto waɗi ɗumen bertandi, hay goto goɗɗo ala bawɗo waɗi ɗum, sowona kanko Allah. Kanko waɗi leydi ndi, o werti, eɗen mbaɗa e dow muɗum hajuji men kala. Wasama, o waɗi asaman, o bana binan ko mahaɗo, oɗo asaman ganduɗa hono waɗi ɗum no bildini, o waɗi asaman o bertude, o waɗi asaman o no bildini, ganam jimte e leydi ndi. Ɗum noon wo anzal, o jippini mina samai, morade asaman o ma andiyam, fa akhraja, o yaltini bihi e ndiyam ɗam, o yaltini e ndiyam ɗam, mina samarati, immorde ɓesnoji, risgan, o wi ɗum ɗo risgan ko arsugi, lakum wonan ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, oɗo kanko woni mbaɗan ɗon ɗeɗo gueɗe. Fala taj'alu, ɗum no woto mbaɗene, woto mbaɗene kanko Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi wonande Allah andadan noddidiɓe, woto mbaɗde, woto mbaɗene mo ganduɗa hoore maɗa reweteɓe goɓe mballe mbaɗanoɓe guiƴiraɗo, ala wa antum, noon ta'lamuna, taw oɗon gandi alhaali ko kanko tan goto waɗi ko waɗa ko foof, tagui asaman, tagui leydi, waɗi on hen, tagui leƴƴi jawtunoɗi, tagui on wertidiɗo leydi, waɗanon hen guuraji moon e nemaji moɗon e foof, oɗo jaahen, oɗo garta, o jimne oɗo asaman e dow moɗon, o jimnanon ɗumen ganduɗa hoorema, kanko goto waɗi ɗum, ɗum no woto mbaddanemo, noddidiɓe taw ɗon gandi ala bawɗo wadde ɗum ɓe, sowona kanko. Non, eyyi en calmini, en juurima, en duwima, en ñaguima duwaw, en ñaguima Allah subahanahu wa ta'ala nde Allah huncanten ɗiɗo musibbaji, ɗiɗo bubuji. Allah tan goto kanko tan wawi safrude, kanko dandata jiyaɓe makko, yo Allah dandu en, yo Allah safru ganduɗa, yo Allah sellin ñawɓe ɓe, o joccin ɗanniɓe, o waɗanen jaam e cellal kisal e dalal ɓuural ɓamtare. Eyyi so ɗum yawti bandiraɓe, ko fuɗɗade simonde, audu billahi minashaitani rrajim.
e nder ngoɗo yeeso ngo ƴettuɗen ɗeɗo aayaji inchallah, wondema kanko Allah subhanahu wa taala ndew jangtani en e nder dasumen jawtudi alhaali gomɗimɓe ɓe eɓe ganduɗa kañumen jogori maliyede, kañum goni malaɓe, o haalanen heefereɓe ganduɗa perduɓe, eywa kañum goni perduɓe aduna e laakara. O jangtani en kadi an naafigueɓe ɓe ganduɗa kañumen goni hakkunde e julɓe gomɗimɓe Allah, eywa moƴƴinɓe golle munen e heefereɓe ganduɗa perdu naafigueji ɗi kañumen goni hakkunde ɗon. Eyi, e joni noon o yewtanen e dow lawol yeccitade, ɗum noon ko joomu o haalaniren ɗum ko ha mbawin yeccita, ha mbawi miijitade e nder ɗum ɗon no woni caggal nde o jangtini en ɗeɗo gueɗe foof pour ha mbawin teskitade ɓeɗo ɓe ganduɗa ko gomɗinɓe e golli golle moƴƴe e ha taki ɗumen e malede e keblene aljanna. O haalanen ɓeɗo heefereɓe saliɓe ɓe ganduɗa kañumen perduɓe aduna e laakara, e o haalanen naafigueji gonɗi hakkude ɗon, ɗum ɗon ha mbawin teskade ewen keɗoɗen oɗo ɓuran teskoɗen, ƴeewen ko moƴƴi hen ko gabboɗen e muɗum ko boni ko goɗɗitoɗen ɗum taaroɗen ɗumen ne wawa nafden. Eyyi, caggal ɗum noon kanko Allah subhanahu wa taala, eyyi o noddiɗo en gandanɗa o dendangal ma ko wiyete Nas tuggude Baba Adama, haato haaɗoye kala. Eyyi, ɗum ɗon o noddi ɗumen kala tan gandanɗa hoorema immiɗo babano ko Nas. Eyyi, ɗum ɗon ha wawa laatade noddago ngo taw kongo huftudingo wonande ɓandu yanke kala. Eyyi, e nder kala nokku e kala zaman, eyyi kala nokku e kala zaman, ɗum wono yamiriɓe kamɓe ɓiɓɓe Adama, bani Adama en, Nas e nde ɓe ndewatamo e gandanɗa hoore maɗa kanko tan. Eyyi, haɓe mbawa dandude koye mabɓe immorde e perde, immorde e bonirede, hono no yawtunoɓe wanno boni ɓe no bonirano ni. Eywa, ɓe gona anduɓe gandanɗa hoorema kanko Allah o andiniɓe e hoore makko kanko subhanahu wa taala. Haɓe mbawa andudemo ɓe gandiramo sifaji makko tedduɗi, sifaji makko timmuɗi, e on sa laato ɗum ɗon e ɓuuri nodditade e wonande wawde jabade wonandemo. Ɓe ndewamo kanko Allah subhanahu wa taala, eyyi dewal ngal ganduɗa ene dandaɓe immorade e lefti makko. Eyyi, faggitinaɓe beele makko kanko Allah subhanahu wa taala, hokkaɓe beele Allah, eyyi soko nadde aljanna muɗum. Eyyi, ɗum woni on saha o timminira noddago e wonandeɓe, e saabu laɓɓindeɓe an ittihadi shariki, eyyi laɓɓinandeɓe ga e joguitade ganda dendidiɗo wonandemo, eyyi tawa ɓe ndewa oɗon dendidiɗo wondude makko, o rentiniɓe ɗum ɗon. Eyyi, ɗum woni so tawi woni kayi gandanɗa hoore maɗa, so tawi woni kamɓe nde wonnoon soɓe noddidima woɓɓe ɓen ɗon gona handuɓe e noddede, handude e rewede, eyyi on saha yoɓe goppu ɓeɗo ɓe ndewmo kanko tan goto. Eywa, ɗum wonanaɓe daɗal, e wonanaɓe nafoore, eyyi ɗum woni min gar hen. Waɗi noon Allahu subhanahu wa taala nde o tentini e nder aya gadiɗo e wotiɗindemo kanko ɗon goto, kanko woni gandanɗa hoore maɗa, ko kanko jeeyi dewe, kanko tan goto hani rewede. O tentini e nder oɗo aya garowo e ko woni lesli diine e ɗim, ɗum ɗon woni ɗum ɗon lesli diine ɗimmo, caggal woni kanko Allah tan goto woni deweteɗo. O haɓiɗen ɗo wondema e nder gueɗel ɗimmel ngel, ɗum ɗon lesli diine ɗimmo, ɗum ɗon ko annabi makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon noon ko immode lawol e dalilu, lawol ngol ganduɗa pour feññinde dalilu. Eyyi, huwa in kuntum fi sakkin min alquran, eyyi so tawi woni on laatimo ɗo jogui sikki immorade qur'an, fi anzalna alladhi anzalnahu, o momin jippini ala abdina wa rasuluna. Eyyi, so ɗon jogui sikki e on ɗon gandanɗa hon ɓuran mo jippimi e dow macciɗom gandanɗo nelaɗo Muhammadin sallam. Ɗum noon gadde, eywa gadde so tawi ɗo jogui e sikkitare mum, gadde simoro hono muɗum, gaddon gandanɗa horema gorko, daron ɗum hono makko gandanɗa horema, taw ko nelaɗo mone wawi addande mone wawa ɗandu ɗum ɗon. Eyyi, so tawi noon gandanɗa horema on gaddani e on keɓani kawisaji ɗeɗo mbawi wadde daliluji ɗo gadda hono ɗum ɗon. Eyyi, ɗum noon gaare dande pittali mum immorade gueɗo jeyga, ɗe ganduɗa jeyga ko jeyga bonge wulge, ndeniron ɗum gonɗinde gandanɗa hoore maɗa wahyuma Allah, wahyi e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gimmiɗo to Allah, o hokki nelaɗo yo yettinanen ɗumen.
dum wadi non kanko Allah subhanahu wa ta'ala on sawbi wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala in kuntum satayon latim fi raybin yani istikitar mimma nazzalna dum ko min jippin ala abdina iduma cudam so tay wodo jogi sikitar wonde mo qur'an wana ko jippina imrade al dum non faatu ngadde be suratin simar min mislihi hono may dum non ngadde simar tan wotere hono tan hono ko addi ko tay won cikkiti wadu noddon shuhada ukum yani dendangal ma wallidibe modon ay noddon yimbe ben ba wallu min duni laga al in kuntum sallati ma sawadiqin kon gongdi wonde mo qur'an ngal na da harma ay waji pinede wana halala ko jippini muhammadu ko pifinto tan halako yildi men tay dum ko gongay modon fa illam tafalu dum no satay won dunki addude ay on badaani walan tafalu on gonta wat non fatta bunnar galen den torde ngedo jeng allati ngen don wugudu ha woni de ceti mun annas ko yimbe wal hijarati kaaji wa iddat ala ko nge heblonana so wana ganna darma lil kafirin hafre ngedo jeng dum non satay woni on baawa on gala fof gedal on gala fof moy ko don gaddira e ngana hono hono qur'an wala ngaddo nila don muhammad tawni way addan don hono ko way non dum non ngare ngannda horma kule ngedo jey e ganduda woni jogoru wande kubbeteeri mudum ko annas ko yimbe wal hijarata kaaja aw iddatun hablana lil kafirin wana de hafre batan geedo yo Allah faa du woni bandiraabe julbe musibe teddube ko ni ko Allah way ay lew jangti Allah subhanahu wa ta'ala cagal lew jangti o hali al hali jeynge e yimbe mudum o yubbundiri hen ndew jangtu so ngana da harma o jangti aljanna e yimbe mudum ha wawa timmude e wa rerdinde e hulbinde e nde wonno de do gede ngana da harma da ko gede e pewirde wal islam mo jingol ay woni nder de do ayaje teddude e yamiror Allah ta'ala e neladu mudum wonde mo de weltinta be do yimbe be ngana gongimbe e be ganda eni nyibe e do gonga munen e ko Allah arsi ginim imorde e ges sardi ngaji di ganda ene doga les mudum Allah haari cali ay tawano wadini be to ganna da ma rawbe labbinaabe laabe cer imorde kala ko ni wiye salte e kala ko ni wiye ko nifni ay no e do kambe be do ganna da ko e do aljannaaji woni ko be ciasat won kanko hono no kanko Allah subhanahu wa ta'ala habri gayma be wonde mo kambe so tawi be gardanama e der do aljannaaji be gardanama façon besnoji e ngana kala gardana e be biya wonde ma enen nendi ay parce ngaji di e di nendi e baadi kono non e di cierti e daka meji ay e be jiya dum en gede hen kewde be jiya façon enen nende e gede gonde aduna gade dum non wonande dum haa be biya dum do de ko dum woni ho nyamande natal kono non wona hono non so nendi ne ko daka meji di gona gotum woni kanko Allah subhanahu wa ta'ala o habri wondema be kokkama dum don ene nendi baadiji kono non dakhame wona gotum dum do ko nyamde aljanna ala ko foti welti non woni kanko subhanahu wa ta'ala o wi ndar o do ay bangarfe o wi ya muhammad bashir ويلتين الذين بين امنوا غوندي مو عاملو غولي الصالحات غول مدي ديك نون غوندي غول تان تان اي كدي وار لا بود سنيت غوندي دي لا بود او غول غول لا بيتير غول مدي لا بيتير تاوك الله غولي راكو الله غول لا o wi muhammadu bashir weltine leena ben amunu gongimbe o amilu golli as-salihati golle mo janna lahum wonni bi jannatun al-janna tajrimu ene doga min taati al-ismun al-anharu chali ledo al-jannaji gannanda horma ko chali goni to len doga e ngal ndek non kala to ndiyam ala e barka ala dun chali ene doga no wab kullama ruzibu wi be bedo be kokke ngannan darma dido fasnga dido gese no bay ngannan darma wiltude e yodde e wen wonde beeli mun e cialli mudum on sa kullama ruzibu kalande be ngartu kina min hayde do aljannaaji e min samaratin dimde risgan arshu galu be biya haza dum do de elledi woni ruzigna ko ngarsi kino de min qablu ko adi e dum do bel wona dum do woni dum do de woni ko kokken dum to aduna fo e
wo utuɓe dokke bi he muɗum mutashabi hon ko nandi mbaadiji eyo gandanɗa hoore makko noon nandani dakam wala homni wodni ɓe fi ha tun azwajun rewɓe mudaharatun laɓɓinaɓe dendal ngal makko ni wiye salte ala kakte ala gandanɗa haro fi leyru ala yaade dow wuro ala taroyaade ala gandanɗa hoore maɗa fofoof eyyi ɗum ɗon kala kone wiya tan gandanɗa hoorema aybinire neɗɗo ɗum ɗo ɓeɗo rewɓe galdayi ɗum ɗon eyyi ɓeɗo ko rewɓe laɓɓinaɓe dendal ngal kono wiye salte dendal kono wiye ayiba e dendal ngal makko neɗɗo ne dara tan gandanɗa hoorema añi ɗum ɓe rewɓe ko laɓɓinaɓe ɗum ɗon o humno kamɓe gandanɗa hoorema ɓeɗo yimɓe aljanna ɓe wonɓe oɗo aljanna fi ha koye aljanna he haaliduni woni koɓe casata yo allah waddene ɓeɗo yo allah waddene ɓe yo allah yo rahman ni de woni alhaali yimɓe aljanna bandiraɓe juul musidɓe tedduɓe yo allah waddene mabɓe ɗum noon bandiraɓe julɓe e musidɓe tedduɓe yallah hokken gandanɗa hoore maɗa famde ɓurani sen paami yallah hokken gollirde sen golliri yo allah wurnen hen wara hen jaɓanen golleji meɗen ha ñande jiiɗen mo yiyen eyo gandanɗa hoore tawa wela eno golle men eɗen beelamo e jobdi makko yo allah waɗanen ɗum ɗum noon bandiraɓe gaari haɗo eyyi ko fewi hen ko moƴƴi hen goo koye allah immi kala hen ko juuma torompila haalirano worirano noon ɗum ɗo ko min e cheyɗani mbi ñaagui allah subahanahu wa taala nde yafoto perguitte gandanɗa hoorema o waɗane sawab tawa gandanɗa o watta ene lawol inchallah ɗum noon aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله ذي المن والفضل والكرم والإيجاد بنعمته تتم الصالحات اللهم صل وسلم وبارك على عبده ونبيه ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بندرابي جول بمسيبة تدوب بين تبنغل ودنتال بانتنغل دنتال بد إسلام كورا مدينة نمرو إيه en calmi caggal ni yettuɗen Allah subhanahu wa taala pindinɗo ene jaam eɗen celli eɗen cellira tana fo ala ko heddi so wona ɓe mbaɗa darsuji meɗen en jetti Allah subhanahu wa taala gurtinɗo en e nder maydi meɗen tokosere jettoɗe godinimo kanko Allah kanko toon wawi wadde ɗumen nam ɗum yewti en calmini dendal ngal mo numéro mum senga ngal ɗo dental barkinagal tuggure e mawɗo men garniɗo ɗum dente meɗen nde Alpha Moussa Aw e dendal ngal ma seremɓe meɗen mawɓe men mbiyen Allah wi nelaɗo wi e almuɓe heɗotoɓe e namdotoɓe jabotoɓe namde foof calminama duwanama ñaganama juddu balɗe moƴƴuri battane nde Allah waɗanten e nden ko muɗum o waɗini nden ko makko dandene bone musibbaji beyoji ɗi yo Allah dandu yo Allah wallu en calmini foof en duwima ñaguima duwaw ko noonne kadi en calmini sohna meɗen garni galɗo dental sohna Rogiya Touba kanko e wallidi makko e wondi makko foof e ko noon kadi en calmini oustas meɗen al karimu li en calminimo en calmini fofoof eyyi so ɗum yawti ko jokkude darsu meɗen mo gonɗen tafsir al qouran surat al bagar tuggude aya nogas e jeegom ha capan tati inchallah fodde ko Allah newnanen hen inchallah en ñaguima Allah subahanahu wa taala nde o sembinta o walla o fewno ɗum ɗum ha mbawen haalde ko ene nafa juuɗe o dande ene perguitte nam nam alhamdulillahi rabbil alamin ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده بندرابي جول مصيبة تدبي تقال لي جانت دين اندر در سجمي دين جوت دي دي الله غنان دا هوار مادا
wadenen misal e der darsuji jawtidi wadni en ton misal ngannada hoyno jeyga en e wa ndiemeji ey de Allah janti yoga ayi goddi ngannada no alhali bubu en e nyaaki en e wadu woni ngannada hormada nafi gabe be bi Allah de ey wa Allah toobi Allah tiddi de jangto kon don gedon du woni non Allah jippini e wa ay garodo e ruttude be yeddude be ko be bi ko Allah habri kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi ala hadata mu e wa gacci kadata mu de wadata ganada misal de firata misalaji kalko muyi eta gore makko ay tugude ganada horma de bum ha ko buri dum en mawnude Allah amata oronka taw hersa de wadata misal e so wadi misal ganada horma be be ganduda ko jabda Allah hulbe Allah andu Allah mijotobe Allah daiman to goni en goniri kala taskortobe Allah ayaji mudum e male mudum be ben don ganna dum don ko gonga e kadi o wadu dum en kadi ha wawa ha be ganduda melki sabe jogorbe tampudi jogorbe halkade be e wa ha jedde dum en bi holko Allah wadirta dum do de dum misalaji wadi non quran ardi tan ko wonande ganduda horma tagorde yo tesko teskoro dum en nako yawti ko ko malano ko rewo hen male e tesko ngannda harma ko halkuno yawtunobe ko rento dum don wadi non so Allah wadi misaluji mudum malabe be ngannda harma jaba dum en ngannda dum do ko Allah tan wadi ko Allah tan wawi malki sa be ngona ngannda harma yeddobe e salatobe biskitobe yo Allah fab nuwadi a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah subhanahu wa ta'ala uwi inna allaha allah la yastahi duwani o hersata o amata an yadribe nde o fiyata duwani nde o wadirta masalan misal ma nden hunde ba'ude tan ko fotata e ɓowngu fama fawga ha ko woni dow mum tuggude ɓowngu e famɗude ha ko woni dow mum ngannaɗa horema ko ɓuri mawnude o amata o hersata nde o waɗirta ɗumene misal fa amma alladhina so tawi ko ɓen amanu gonɗimi fa ya'lamuna ɓe gandi annahuno ɗum ɗon ko Allah waɗi ngal ɗon misal ngal Allah waɗi annahuno ɗum ɗon ol haɓɓu ko gonga min rabbihim immuriɗo e jomaɓe wa amma alladhina so tawi ko ɓen ɗon kafuru yedduɓe heefereɓe saliɓe gandanɗa harma qurana sali nelal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fa yaquluna ɓe mbiya maha ko sababu holɗum arada allahu ko holko Allah muyi ey bi hada masalan gillo masal ey Allah subhanahu wa ta'ala rutti en maɓɓe woyi yo dillu bihi omo majjinira ɗiɗo misellaji kasiran ko heewi wo yahdi omo fewnira bihi e ɗiɗo misellaji eyo gandanɗeɗo gueɗe ɗe waɗata misal kasiran ko heewi wama yudillu bihi gandanɗa hoore majjinani muɗum e ɗum ɗon wama yudillu bihi yani majjani ɗeɗo gueɗe illal fashiguna sona yaltuɓe ɗoftar Allah eyi ɗum woni so fiiɗi misellaji gandanɗa hoorema e mala ɓe jaaɓa malkisaɓe gandanɗa hoorema yaltuɓe ɗoftar Allah cali ɗoftar Allah jamiroji mum e rentade kadi mum e jabdi gandanɗa misellaji muɗum ɓen goni gandanɗa hoorema fasigue ɓen majja Allah wi alladhina ɓen ɗon ɓeɗon fasigueɓe ɓe ganduɗa alladhina ɓen ɗon yanquduna ɓen pirta ahdallahi aadi Allah min mbadi caggal ma jaat min mbadi misaji afan ɓeɗon ganduɗa ɓen pirta ahdi Allah min mbadi misaji caggal nde ɓe kolodirno ɗum wonde ɓe piɓodirno o yaqdauna ɓe taƴa e enɗan ma amara allahu an yusala eyyi ɗum woni ganduɗa ɓe taƴa ma amara allahu ko Allah yamiri bihi e muɗum an yusala nde jokkate ɓe taƴa enɗe meje ɗe Allah yamirno yo jokke wo yufsiduna ɓe bonno fil ardi e leydi ndi ulaika jomiraɗo wi ɓeɗo humul khasiruna ɓeɗon goni perduɓe aduna e lakara foof ɓeɗon goni ganduɗa hoore malki saɓe jogorɓe halkoyaade yo Allah dandeni bonu ɓeɗon woni serani ha joni ganduɗa hoore maɗa yewtere wondude ɓeɗo heefere ɓe ganduɗa ɓe sifaji mumen gadi haalede eyyi
ya kanse buri bonde buri sofde sifaji waswa buri bondal hali don do o wini be kanko Allah subhanahu wa ta'ala do e lawul yeccitinde be baa be baa ruttaade yettini be parto tagal be miijo be miijito e Allah wiibe won Allah wiibe kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum won Allah wiibe Allah wiibe ngannda horma e ndero awdo ay alwi kayfa hono takfuruna jeddirton billahi Allah kuntum latinum amwatan kon maybe ayo ngoni no ngannda horma tobere mani hay hunde Allah ngon don kon maybe fa ahyaakum Allah wurti non ngana wade modon fitalu wade mono yi wadi tew holti ngannda horma wurno on wadi on der reedo ha juntu don yaltude o yeltino na aduna gadi summa yumitukum refti ngannda horma wadi kon summa yumitukum refti laji mun timmi on sa onoyto no bayron summa yuhiikum refti o wurti non ngannda horma de summa ili turjaun du wono wurti non e ngannon ko makko woni to du toddon ma refti ilay ko faade ma konko Allah tudu jawoni o hundu teddo Allahu akbar holno o do neddo yiddirta daro yedda Allah o do mo ganda Allah tagi dum ne ko tobbere hay hunde wonani sa mimi tan ganda da ko ma ciodo da o jetti dum do no wade renga o mofti dum en to ganda da har ma libbi jene sa haaji mudum ha wonti ganda da har ma neddo o yeltini dum en aduno wuri dum en hokki dum no wurdi hokki dum sembo hokki dum kattande ay wo ganda da hor ma da e kadi ko woni kadi baro dum o ma o immitini dum en nyande daranga rutto ay makko kango subhanahu wa ta'ala o do holno yiddirta Allah والذي كان قلون خلق لكم تغنون ما في الارض دنغال كو وني ليدي الله سبحانه وتعالى كان كو وني كو تغاني غاندا هرما تغور ماكو تيغي تغاني بيدو ييمي دنغال كو وني ليدي جميعا فوف ثم رفت استوى رفت وهوتي دو وني وفانديتي اي الى السماء يوبمتي اورتي دو الى السماء فود اسمان فسواهن افني اسمان سبع سماوات اسمان جيجيدي o wono kanko Allah bi kulli shay'in kalunde alimun kanko ni gandu hay hunde Allah huwai baccitare mu ko de woni Allah subhanahu wa ta'ala o do kay ngannda horma ni do haani ko yettudu dum en daayman siftoro dum en to woni en woni kala yettudu men e neemaaji di neemi ni do hay so tawi ne du konti hay so konti neemaaji Allah be mba to ngudu Allahu akbar ya Allah fa وإن الله سبحانه وتعالى دوني دوبي وإذا قال ربك سفتر أم محمد ولا جانتوني مبابه إذا قال ربك دم دوني غاندو دا هوند دا تاونوك أم محمد تواك دمن نبي دا حالما ما قالنا دمن نبي ندر بعد اي وإذا قال ربك نجوم بيانو للملائكة ونن دي ملائكاتي دي inni namin ja'ilun kumi bado fil ardi ilindi khalifatan yani mwane lomto khalifa mwane lomto no kamtulito sine nami ewes nyawajam galube mbimu ataji almela wadam fi hai ndi leid man yufsidu omwane bwane fi hai leindi wa yesiku o yupoton gana dharma dima ijimej hey. Mbele an jomirad atagan indi do leidi kadi gana dharma tagwar nimi ya hatun ganna da harma wada hen bonandeje gofi e rufundirto jiji meje ganna do barundiral Allah subhanahu wa ta'ala wi wa nahnu nusabbi bi ma ha joni kambe malaikaade bi jomiral dum don fo hol ko tawarma wa nahnu minan nusabbihu midin chubihno bi hamdika yettudam wonu qaddisu laga midin cheninma ay midin cheninma midin mauninma midin gaskitine maado ko haani askitine de maado mi mala usudam qala jomiral wi innina min a'lam bi dandi ma la ta'lamun dum ko ganda ey ko tagami ko ey min bod andi hen ko on ganda ey onon kumpa ko min ko bimi ko bid andi ey ko tagirami du men bidi jogi nyal bidi jogi kattande e andudu ganna da horma ey ko min tan andi ey ko tagami ko dum goddo wa andudu dum non bandirabe julbe musibe teddube darsu men en wayno hande maroko doton ey wa poden daradi inshallah ay ñandu wandi kata solde ni woni on sa jokken hen
goddum inshallah pour ha yimbe ba famde sede sede e wakati famno do beydi torom o fama no kadi e o fami hen dum non ko feewi mujju ko dum non ko Allah subhanahu wa ta'ala tan immi e ko juma hen torom pila hen woni hen ko dum koy am e sheedani neddo ko non way neddo timmani e timmi tan ko Allah timmini ko nelaado sallallahu alaihi wasallam ko na dum ko fof en juma en falje dum non aywa ko juma hen torom pila en nyaagima Allah subhanahu wa ta'ala de yaafoto e yalla wadinen jamu dan hen den yalla ken famde sen pami yalla ken gollirde sen golli yo Allah jabani golliji men aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim yalla wan bal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.